duwaaw tan, puɗɗoɗen golle ɗe. Duwaaw mbaɗten noon, koye lewru koorka ngonɗen. Lewru koorka kadi ko Allah wi ko sa ñaagiima mami mi rokku ma. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, te ujibu da'wata da'i iza da'ani. So ñaagiima tan min Allah subhanahu wa ta'ala mi rokkat on. Kala ko satti en, ñaagoɗen Allah. Won ko satti on, onon arɓe ɓe, kono minen e koye amen nde won ko satti min. Ko satti min ko e ko satti on ko fof kollen Allah. Parce que sinno ko sago, hay gooto mon nootittaako e geɗe baaɗe nii ɗe, sinno ko sago. Taw aɗa waawani hoore ma, sa yeeƴiima aɗa heɓa, sa membiima aɗa tawa toon. Taw gooto mon fof ko noon wayi. Allah noon, alaa ko ronki de. Ay no mbaɗon ni, Allah ne waawi ittude haa laaɓa cer, gooto mon fof waawano hoore mum. Kadi eɗen ñaago Allah yo Allah waɗ ɗum. Parce que ɓe mbii laawol juutirta tan, walla aduna juutirta tan ko haa wonnooɓe yeeso ketta caggal. Ay wonɓe caggal hannde ɓe, woto ɓe cikku tan ko noon ɓe maayirta. Allah ne waawi ittude haa laaɓa cer, so iwaani e ma, iwa e ɓiye, so iwaani e ɓiye, iwa e taani. Iwa haa laaɓa cer, baasal ñiɓaaki, koko ɓaari tan. Allah kadi iwat, ittat haa laaɓa cer. Gooto fof noon ko jogii e problème e caɗeele yo hollu Allah e lewru koorka teddundu, Allah waawi ittude haa laaɓa. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama, e innde Amadou Aliou Sy, e innde kadi fedde yiɗɓe Amadou Aliou Sy, ko e innde fedde maɓɓe fof nde tawnoo wonaa kanko tan yaltini e poos makko, kamɓe fof moni fof waɗi heen ko waawi. Moni fof waɗi heen ko hattani. Wadde noon Allah jaaraama, onon fof on njaaraama. Eɗen ñaago Allah tan kadi yo Allah waɗ jam, yo Allah ɓeydu moƴƴere. Kamɓe ne kadi ɓe njettaama no feewi. Ɓe ñaagonooɓe Allah moƴƴere, nde tawnoo ko Nelaaɗo wiyata ko tan, "Inna Allaha fi awni al abdi, ma dama al abdu fi awni akhihi." Tant que aɗa walla, Allah wi wallet tan. Kala balloowo Allah wallet tan. Mo wallata noon, Allah wallata. Tant que kamɓe aɓe ndari e wallude miskineeɓe, Allah wallat ɓe tan. Njokke golle Amadou Aliou Sy, woto njoome, woto ɗaasde, woto mbiye ko seeɗa, woto mbiye no famɗi. Alaa ko famɗi to Allah subhanahu wa taala hay tus. Ete ƴeew, lonngere wootere ngitta ñammina neɗɗo ɓuri ngitta biye makka nawaama. Nawde makko ɗo yimɓe ko ɓe nawa ɗo makka yimɓe ko ɓe yoɓe ñammin yimɓe ɓe ɓuri heewde baraaji fuu. Yo Allah waɗan en jam. Ɗum noon ma ɗo.